so tawi ko listakhar lotngal danungal dewgal cadele dow baldi nden ka bandu kadna udditare dabre safara rafikala ko wawi wonde ido hajuji fof ina humto do Ceerno Wuri Baylo do bandirabe woto ngame jabane Ceerno Wuri Baylo e nder balde jeedidi tan hajuma o humto numéro o ko 77 706 03 54. ko woni kadi assalamu alaikum wa alaikum salam eden calmina fan suuji men anara jogi fan suuji no anara way jogar fan suuji j'ai fait plus de 37 films astaghfirullah barke salatul far filmaji ma belane ala sens hasida hol bira hasid an min tay yewtindo hoorema hol ko jotinto ma hoorema an ka hasido hoorema an mo halde ma ane musor ma mawdo an ka bocconde a firtani haydara an liggey ma ko lawju dusuji dum wona liggeyam hol ko woni liggey ma holtar cegneji ko liggey holtar cegneji ko nogas an jalo ko woni liggey ma dum doji kosamaji ka jeyo kosam eyyi kosam hol dum jeera kosam babba ladde so wona gandinabo dayila ogolon real mom to jeeda min joya nokku gada para mi dawol no jeeda gada para okay kumballi ndigi pali para pi o wana farbo ngom wana min ko an kay mbiya wana min wadde an ka holon min ko mi gawlo holko woni inde ma farbo ngom a wiyano jona wana farbo ngom wi astaghfirullah haala min hol gonda farbo ngom mi haalan ma haal ular wi neddo haalta horum holko woni meccal ma gawlo nyaagoto yaaga de mojjani tawru mi nana mi baba askina mi rokkuma hunde tamir biran Moussa Diana fenato jaajabi jama joni ma wor ko dokkuma alay sagu alno fori dokkan ma 2 million holko badda anyam ayi anyam eyyi ma andu golle ni chan bo anyam nabe ni kid holko badda ton ko wada anyam eyyi centre de formation professionnel ma tawdo est ce que gongo ko gongo o ko holon ko min gel do jaariyato ngel jiida do an woni yumum célibataire uji min woni yakar mabbe ferme moi célibataire uji tampide surtout rewbe be rewbe ko be tampube ay mi yi kay joni onon ko paddo hay goto jangol golde hay goto welnay ehe ala jo gorko won ko datma a dañjo gorko mi tina ala rawani mi nanala rokkonamo paago harimeji jeedidi a dañano gorko bodo nyaagi Allah dilnat saba a jotta ko tan bada croiser les bras o ko wala célibataire mawdo a joni ka célibataire an ko mako ma haali yo erango wadi erango pour hol kala jiddo yasensi yo ar pose candidat alhamdulillah min mi pose candidat ndende jeyzo do jeeda wondi ma ren jeeda be yidmade ha mi habbi hen tekker holko kabara tekker ada foti famde mi fama haala be yidma mi yidama min ko cukalel cohlumi an ka men be foppo ha be do woj dum ko haajuma debbo fullo tuppido no yodi an ka tuppi ala wadde ko bawlin toni ma suume kettel on ko woni suume kettel mi anda alu demburu ne andi du windado abonné ñojjudon du windado abonné koko wojji ñojja sa ñojji ñojja e cloche odo mbo kollu mon mi sa ñojji mbawa naddi ti Allah mo walli mo tampa